Si tawi ko a soferjo, a jogitoto walam. Ka virasiji, ɗon a ƴettay elam. Wuuri payko, a ƴettay elam. Respecté, assalamu aleykum encore une fois. Ara en salmini jama o moƴƴa, en weltanike jama o encore une fois. Iɗen arti kadi ka deuxième partie émission men, 100% fin d'année. Ɗon anndi, kono mi wodiɗen noon 31 décembre, hannde dimanche le 31 décembre, janngo le 1er janvier 2024. Haray noon hiɗen ari d'abord souhaitugol tout le monde bonne heureuse année passée. Jan Allah yo duuɓi busi heɓo, duuɓi busi Allah ñande fof hitaande ɓe yo 31 yen taw ɗum 31, hara ɗen e jam, ɗen selli sellira. Hara ɗen mari kadi kaalisi noon. Voilà, hara na tawno go dora kaalisi hay mbuuɗo ala. Jooni noon hannde giɗo Mama Yano ɗo, Lamzo no ɗo, Bili en yaali mo taw, en annda qu'est-ce qu'il y a. Donc, mais c'est pas grave. Haray mi artay e Lamzo taw min, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, DJ Bella. No marsude ɗay jam? Ah, ça va, nani mi. Bon, et bonne fête. Ah, merci beaucoup, merci. Merci beaucoup. Voilà. Hannde ko 31 décembre. Voilà, mi hiwro taw. Salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwro mo kala innde mo yettude mo. Mi hiwro téléspectateur ɓe dagol Jama TV. Mi hiwro ɓe bokki ɗo Grand Plateau, ɓe wona Grand Mama Ya ɗo. Ha e suudu men. Wo noon ko wo ko mawngi meela wiyata. Non, non, Mama Ya kono Mama Ya on daga mul ko. Si mul ɗon ara mo jala. Parce que menen ko Mama Ya men nganndi. D'accord. Ka. D'accord. Voilà, mi salmina mo kanko, Grand Mama Ya, mi nata patron Mama Ya, parce que ko patron jooni. Mi salmina wonɓe ko suudu ga, wona PDG on ɗo. Ha annda hoore ma, vraiment no jooɗi no continue ndaarde Jama TV. Haray min naɓe ko suuda mi ari, mi iwe suuda ngam mi ari e suuda hannde ko fii année on, ko honɗum 2020 e 2024, ko honɗum waɗi wute, ko ɗum wona ɗo haray min hewti min nama, mi jonta ma parole. Très bien, Lamzo, DJ jogiiɗo émission ɗo, émission nde wonante? Ah, émission At 224, DJ. At 224, donc ko DJ Lamzo animata mo ɗo. C'est pour cela min inni hannde, so Allah jaɓi, yo min ndaaru, comme ko dimanche, e tombi émission ji ɗuuɗa. Haray ko anndintingol on tun ko fin d'année wonɗen. 2023 feƴƴi, ko 2024 woni naatude. Déjà en yewta piiji buy ɗo e nder une heure temps on. En yewta eɗon anndi, Coupe d'Afrique des Nations kadi fuɗɗoto le 13, so Allahu lanɗo jaɓi, Coupe d'Afrique des Nations fuɗɗoto entre, non, le 14, si je crois. Le 13. Le 13, Coupe d'Afrique des Nations fuɗɗoto. Mais Guinée noon joue le 14. Le 15, le 15. Le 15, d'accord. En arta e ɗum ɗon fof. E après, yewten piiji buy, ko honɗum rewi kadi e côté culture guinéen on, parce que ɗon anndi fête ngon hannde waɗi déjà concert ko gooto nanɗen ko woni e waɗde. Donc en arta e ɗum ɗon. Mais en tout cas, promoteur Sénégal ɓen kay en yii fewndo problème ji ko ɓe woni heɓude kon côté Sénégal ɗo e artiste ɓe Guinéen ɓen. On va parler tout ça. Giɗo Mama Ya, assalamu aleykum. Way, wa aleykum salam, DJ Bella. Aray mi salminiima, mi weltorike invitation on ko anndutoɗaa kon. Mi salmina mon petit frère DJ Lamzo, e jon émission Actu 224 mo waɗde ligge labaaɗe. A anndi ɗon hannde min e DJ Bella woy ko 31 décembre o haray ka kayre min buɓɓondira ka stade ji. C'est la première fois min e makko min waɗdi émission ɗo e plateau hara 31 décembre. Sa yi ɗum noon tun haray ko piiji busu no préparé. Ɗum noon fof ko wiɗan kon ko wiɗa kon. Hay ko a won jogii direction on hannde ka naɓiɗa min on ko ɗo min noto. Haray mi wiro kadi jon suudu PDG on kanko Giɗo Jama. Mi wiro téléspectateur e télé, kala ka on tigi waawi, kala Guinéen jo woniri e aduna o, fuɗɗori Sénégal ɗo haa partout dans le monde, parce que ɗa anndi ko télé nan ndaaraaɗo, télé wawɗo wa haa waɗi a télé ji kon ko pay ko Musaare ko waɗi kon, ngal pay ngal nantungal ine ngal waɗe a pay haray télé on kadi ko no wayi ko télé nantuɗo indi, wa waɗi a télé ji kono no anndi noon tuma min tuma mi haali o, ko problème sat koy to haray noon ko émission o lalli ɗum. Haray mi jonnitima parole DJ Bella. Pourquoi sa ti adda émission ko problème sat koy? Non, non, parce que wundu ko an ko naade la piiji ɗi mi andata hoore ma ko musiba tun ɗi waɗata ɗo. Mais pourquoi joni an tigi andi hunduko ma ko naada ma problème? Pourquoi maîtrise ta? Non, mi wawata ko maîtrise. Ɗa andi si mawɗo men la jonnama micro yo haalu. Ɗa andi mo wowti micro. Haray ko ɗum won toon. Nde wonde haray na an haalata ko jinnaji ɗin haalata place ma o. Mawɗo Mela, giɗo Mama Yaya, créé depuis année on? Bon, sina mi fayu, giɗo Mama Yaya on créé ano 19 août 2017. 19 août 2017. 19 heures 30 comme ça, ɗum ko Rebeuss créé. D'accord. Ɗum la mati 19 août 2017. 2017. O créa. Créa Giɗo Mamaya. Mais mi arti jooni, mi nantiɗa e nawta gooto wiyete Giɗo Mamaya, jooni ko Mawɗo Mela. Way. Pourquoi Mawɗo Mela? Na wonde mi sali innde nden, parce que no woodi piiji goo kadi, sa yeeyi haa mawɓe ma ɓe wii, franchement, nde innde ɗo welaali ma. Ɗa ɗum anan toon. Na wonde ko min sali. Min on heddi e min tun, ala problème. Parce que a Mais Giɗo Mamaya, na ko boni non? Na ko boni, kono ɗa anndi woɓɓe ko kadi famille on no ɗuuɗi, woɓɓe yiray négatif, woɓɓe yiray positif. A faamu de? A waawata salanaade fof. A mi haalni maire on, min ni mo na ko anndi ko problème on ko wonno, min ni ɓe haylan anndi mi mankata wagutu, mi fimata, mi yarata, kala ko piiji labaaɗi ɗum anan to mi waɗe. Kono no wonde, haray hakkil kino ka ɗeyteliije, ko gonga wiɗen kon. Kono ɓe nden ine ɗon, mi sikka na problème, ɓe ni welaali, ɓe min, ok, d'accord, mi yettoto, mi ɗumanno, ko jour waɗi haa mi artiri o Mawɗo Mela. Mawɗo Mela, DJ Lamzo, DJ Lamzo, ko honto e Lagine? Way, DJ Lamzo ko Lagine 224, woni Lagine, Guinée Conakry, jibinande Kundara haa e Termese. Eyi. DJ Lamzo jibinande Kundara haa e Termese. Ko ɗum addi yo DJ Lamzo naatde e DJ yaagal, haa wona animateur jo télé, présentateur jo télé? DJ Bela, a haali no ganduɗa hoore ma, vraiment, koko mi hawjuno ya, alhamdulillah, walla na ko mi hawjuno, parce que lan anndi hunde nde fa laande, a holtaande wonugol nde. Hunde wonde ɓernde ma nde, nden hunde ɗon, sa lannda mane, haray an hiɗa waɗi fierté fii wonugol nden innde ɗon. A faami ka? Min, mi hiɗno waɗugol affaire de musique. Yimugol, mawɓe inni, ah, vraiment, kamɓe mi yiɗa ko mi yimata ko na mi yimata. A alaa daande mi yimugol goy kadi. Way, vraiment, kono anndi, hannde hannde, King Salman en inni, hiɓe urki. Ah, ka. Na gootum. Bagada won sen en yimaali. No Bagada urka? Ah, urka. Ah, non, anndi, huunde kala ko jokkoɗaa ko macca ngal ala yimaali. E urka? Oh, oye. Bela, non, e yewta, e yewta, bela fof no urki, mais mi naati fii yimugol musique, ɓe la non, non, kamɓe ɓe yiɗa ɗum ɗon. Après, mi naati jougol comédie, théâtre, a ndaari wona ari fotti fof, mi woni e maɓɓe. Min joué ɗi pièceji, peut-être ko yahata wa quatre titres, ha cinq titres dal. Mi woni e maɓɓe, après mi iwi ɗon. Mi ari, mi waɗi groupe. Groupe quoi, ko en tant que avant ko innde groupe ko team quoi, team. Ko fof ɓen ko team inda enen innde groupe. Min fotno groupe ko innde Junior Wizi. Mi waɗi premier soir, mi waɗi Ñaani, min ƴetti DJ Yaya. Deuxième soir, mi waɗi 2014, lendemain Tabas mairie. Min ƴetti DJ Cakiri, on man ko DJ Cakiri, yawno DJ Cakiri, on de Miss. A faami? Après, mi watti 2014, 2014, 2016. Mi watti kadi goɗɗo goo kadi, min ƴetti DJ Yaya. Après, min, est-ce que DJ Yaya, si mi yaade ma, est-ce que mi yoɓay? Woni non, non. Min, est-ce que ɗa waawi jannde gollal? Woni eey. Min awa. Min awa, hila hiɗi woni. Parce que adi musique no welana tampay ko yagal grand. Tampay ko mono, ko mono tampay ko yagal, musique no welana. Kala jooni a nawoyi? Non, ha jooni mi nawal, mais andi hunde fof grand change. Hannde hannde min wattano yaakaar, est-ce que Lamzo hewta no mi hewtirde woni? Ka, après watti noon, mais ya noon, ñande ko mama ya invité men, gila mama invité men ko radio ko wonno toon. Min ari noon, DJ Diawa noon, affaire on ha hewti ɗo, ɓe DJ Lamzo, DJ Lamzo, affaire on ha, ɓe nangi labinna. Lamrane minata, ɓe waɗi Lamzo, ɓe ko DJ on tu ɓe ɓetti ɗum. Parce que Lamrane, Mamadou Lamrane Diallo ko Lamzo ɓe noon jerta ɗum. Ɓe ɓetti ɗon DJ on ɗum, après waɗi DJ Lamzo. Kono mi naatiri affaire on ha, tawi kadi no welana, naaji ɗum kadi naaji lan affaire on tawi no welana, ko ɗum waɗi mi naati. Très bien. 2023, ɗe wonɗen e feƴƴude, naaten 2024. Ko difficulté ji honɗum heɓuɗen, ɓurɗen heɓude e 2023? Way, DJ Bella, si ko question marɗo, question très pertinente posuɗa ɗon. Parce que 2023 on, mi sikkay ɗon wiyete ɗon ko ɓuri muusude. Ɗum on, malgré e feƴƴi e duuɓi wano 2022, 21, ɗum ha 22, o ɗandi corona on ari. Kono mi sikki o histoire feƴƴuɗo ɗo 2023, surtout quand même Guinée, c'est catastrophe. C'est catastrophe. Ko muuse ndi ɓuri ɗuuɗude e ko ɗum anni kon. Surtout o récemment ko feƴƴi ɗe balɗe ɗo quand même. E o explosion gaz pétrolier on, ay conséquence mo waɗi ton on. E piiji pour feƴƴi to mananta hoore ma côté culturel, surtout ka politique, surtout ka gouvernement. No metti, no ɗuuɗi ko, na ko ɗum anndude ɗon ko fof. Haray noon ko toriɗen Joomiraawo on, kanko jogii, kanko woni fii fof. Yo Allah, ko feƴƴi 2023 ɗo, wallata, yo jogitano en ɗum ɗon, o naɓi 2023, o naɓora. 2024 wonɗe naatuɗe ɗo, addana en 2020, gonko ɓeynata ko 2024 naatange. Parce que la hannde tun, Ko muusi feƴƴi o 2024 ɗo, 2023 ɗo. D'accord. 2023, ko muusi feƴƴi 2023, surtout ma la Guinée quand même. Mais jama on taha no wakkili. Est-ce que no wona manquede solidarité guinéen ɓe woni defude en problème ji goo? Voilà, ɗum ɗon ko manque de solidarité, parce que ɗa anndi wano Afrique ɗo, no wiyee ka porto ɓen ko race gooto ɓe ari. Mais hannde Afrique ɗo, leydi kala ka yaaɗa a taway ko fanfande o quatre ha cinq race. Wano Sénégal ɗo, so a wi, a wiyay Olof, a wiyay Séeréer, a wiyay Njaago. Côte d'Ivoire la même chose. Kono si naa ɓe haalu ko haala maɓɓe, anndataa ko mbo woni Joola jon, ko mbo woni Olof jon, ko. Mais enen problème on ko ɗum ɗon jogiɗen, DJ Bella, enen Guinéen. Soso jon si ko côté, Pullo on ko côté, Maninka ko côté. Mais leydi Bella, DJ Bella, ndi anndata leydi, ndi anndanta hoore ma toujours adda e affaire haalaaji walla affaire ethnie yaagal pour yo ɗum ɗo waaw change-ude, haray ko problème molnaaɗo. Parce que Sénégal ɗo ndaar, si ɓe fokkiti élection, a wiya ɓe annda kamɓe oɗo ko oɗo, oɗo, ɓe fof ɓe hawtoto, ɓe wiya ko DJ Bella men yaadata. Walla men yimmo ɓeyno ɓeyna ko DJ Lamzo. Mais enen noon, Sosojo wiyay ko Sosojo on, Maninkaajo wiyay ko Maninkaajo on, Pullo wiyay ko Pullo on. Pour ɗum ɗo waawa change-ude quand même, c'est très, très, très difficile. Waawa anndude, parce que ko affaire leƴƴi ɗin ɓuri dominde quand même, ko ɗum si ananta hoore ma, problème ji ɗin iwata quand même. Parce que mo bee défenday hoore mum. A faamu de? Ko ɗum ɗon duwaɗen fewndo littude carrément, litta ha ananta hoore ma. Solution on ɗum Mamaya waɗete litten ɗum ɗon waawa accude, parce que à chaque fois mi nana Guinéen ɓe noyna ko woni problème men on, ko an ko, ko an ko, tawi ɓe anndi ressource problème on, mais ɓe jaɓata rewde ka waɗa solution. Pourquoi ɗum ɗon? Ah, on problème ɗon, ce sera pas facile pour régler ça. On problème ɗon, affaire ethnique, on affaire ethnie ɗon. Wa mi jonnete wano, par exemple, Somali. A yi Somali no e ka. Gila duuɓi jel ɓe waɗde guerre. Te ko affaire ethnie addi ɗum. Parce que ko affaire ethnie naati wo, ɗon leydi ndin bonay. Enen noon Allah no faabi en, hay si no waɗde kono, memminal problème wonata hoore ma, ɗum en toraaki Allah suga ɗum ɗon kadi. Kono il faut sensibilisugol. Kono noon, ko enen fulɓe ɓen taw doit sensibiliser hakkunde men. Parce que ɓe inni ko 65% ko enen fulɓe ɓen mari on problème ji ɗon. Parce que ɗe wiye côté goo kadi wiide en tant que en laamaaki, pullo laamaaki, e waawata yaadude e composude ɗiya leƴƴi goo. Ande ɗon kadi ko problème goo kadi. D'accord. En tant que en laamaaki, pullo laamaaki, e waawata, parce que ene jooɗodi, a Sosojo laamike, Maninkaajo laamike. Et pourquoi pas nous, ko enen ɓuri wonde majorité. Si yaama élection, majorité on ko onon, 65% walla 62% ko enen fulɓe ɓen. Mais arrivé, kamɓe ɓe ɗetta. Ɗum noon kadi ko c'est à revoir. Tuma élection waɗi o, en ɗetta e majorité on, 62% walla 65%. Mais si wiyama joni verdict on, ko Maninkaajo walla ko Sosojo, il y a quelque chose dedans. Il y a quoi? Hein? Il y a quoi? Ko ɗum ɗon kadi ko c'est à revoir. D'accord. Ɗum ɗon kadi ndaarugol ko honno woni. Parce que ko min ma kon 70% hiɗen tawa responsabilité ɗuma e problème ji ɗin. Enen fulɓe ɓen. Il faut joɗɗen, ndaaren. Wonde min mi jotto DJ Bella, mi lando, mi miijo, min na mawɓe men ɓaawo ɗo, ko honɗum gerno Allah haa merutuɗen piiji goo. Parce que naa ka men tun, tawna raka ka men tun nun, wiyeteno DJ Bella a yehi Gambie, a waɗi ton. Ɗa anndi no Guinéen jon sonjori non. A yehi, hay sa yaali Côte d'Ivoire kono a nani no woniri ton. Sénégal la même chose. Libéria la même chose. Est-ce que ko tawno ara ko Guinée tun wiyeteno ko affaire ɗuma? Ɗum ɗon kadi il faut darten on entourage ɗon, ko honɗum waɗɗen haa merutuɗen ɗin problème ji ɗon fof. Parce que annal on fof o wawata en añudude. Sénégal ɗe wikkeede, Gambie ɗe wikkeede, Côte d'Ivoire ɗe wikkeede, Libéria ɗe wikkeede. Parce que no woodi ko woni nder ton. Mi anndaa est-ce que ɗa denti ko mi haalde ko. Jeddi gawɗa, mais ko woni nder ton ko woni mimi ronko famde ya. Ɗum on, ɗum ɗon noon, ko ɗum ɗon noon, ko ɗum ɗon ɗuuɗuɓe no ronki faamude ɗum ɗon. Mi anndaa est-ce que ko mawɓe men ɓen duɗɗi tooñuno Allah, haa Allah addi on kata ɗon e hoore men, est-ce que honɗum waɗi? D'accord. Donc, mais 2024 o solution ko honɗum? Solution on ko honɗum? Ko en ƴetto wano ono woniɓe ka média, ono porte de voix, acteur culturel. Jeemen change de mentalité guinéen ɓe, surtout enen musidɓe men ɓen. Et surtout les Guinéens qui sont au Sénégal. An Bella hannde ɗa yaltude. Ko a porte de voix, a waɗa événement ji. Hannde a yiɗa yiide Difficulté ko Guinéen ɓe mari, woni marde ɗo Sénégal ɗo kon. Surtout ko ɓeynata carte consulaire. Ouais. Premier acte. Duuɓi jel ɗo waɗde sensibilisation pour carte consulaire. Duuɓi jel ɗa yaade événement ji walla soirée ji, ara waɗa intervention, na go'o na ɗiɗi. Ɓe wakkili ƴettugol ɗo 15 000 francs, 30 000 francs, ya bonna mo e nder jemma gootu, kono 2500 yaagol ka ambassade, moƴƴina carte consulaire u, souvent. Hay si na consul ɗuma, hannde ɗa waawi yaltude ɗo yaha waɗa accident. A alaa kaydi. Tout récemment ni, goɗɗo no maayi ɗo e ɗe balɗe, ko hecci hanki o surra. Voilà. Mais ɓuri un mois mo ka morgue. Voilà. Haa ɓe ka hôpital tawi ma ɓe lansa photo. Fii anndugol ko makko wala hay kuntun kaydi. Voilà. Ceerno Baka Mata ka en, après ɓe ndaari ɗum ɗon, ɓe tawi ma ɓe waɗa kamɓe tigi vocal, jama on pour no ɗumanoro ɗum. C'est très difficile. C'est très difficile. En tout cas, haray ko mina tan onon wonirɓe ka média, onon ɓe ndaarede ɓen. Ɓurten waɗde sensibilisation. Kono wiɗɗa noon, sensibilisation en wakkilike. Parce que depuis, par exemple, depuis 2001. Depuis 2001. Ha jusqu'à nos jours. Wakkili sensibilisé ko jama on, acce ƴettugol 20 000, 30 000, 40 000, yoɓa ka frontière, ha hewte nder saare Sénégal. Tawata ko tagu début 1500. 1500. Ala tama heɓde kaydi. Ko ɗum ɗon nattira e ma, par exemple, Lagine, walla ko ɗum ɗon soka e ma, sirama si nangi ma, walla accident waɗa, hara an a wawata, goɗɗo wawata ande ko mi kupalima DJ Bella. Wano o tout récemment, o problème wannoɗo ɗo ha ɓe wi ɓe natta e Guinée en ɓen fof. Ndaari ɗum ɗon. A yii ko feƴƴi nden ñande, hay ɓe yii kala mo alaa carte consulaire yaltay. Mi sikka hay ko ambassade on no wawno. Lapoy. Haa ɗo ɓe o parc mo ɓe natta ɗo, mi annda hono cité Embassy. Embassy, ouais. A yii ɗon ɗum fof sa, a yii ɗum ɗon kadi labaka. Labaka. Ha, labaka. Vraiment. Parce que image men on, il faut enen kadi darten hoore men, darten image men on. Labaka. Waray ko ɗum ɗo mi marnota hay na min tun, wata mi ƴettu tan o fof. DJ Lamzo, non, il faut DJ Kañano ɗo. DJ Lamzo kadi fof. Il faut kanka ɗo pose ma question quand même. Émission ko menen jeyi mo. Bon, wata o yeggutu noon, Jama TV ko suudu hannde. Ouais, mais, voilà. Mais an alaa cuuɗi wonde suudu ma kon, ko an, bon, ɗum ɗon, voilà. DJ Lamzo, te a mari question ko pose a. Waɗi seeɗa ko lanndol garan ma, mais anndi mi yiɗata mo fellugol mo balje ɗen fof quoi. Kono woode balje goɗɗe mi waɗi mo bombu quoi. Mi watta bombu on ko mi felle ɗum seeɗa ka. Voilà. Addu bombu je ɗe falla, ko min ko formation Poutine mi yalti. Ah. Way giɗo Mamaya, mi arta ma, parce que sa ndaari giɗo Mamaya on menen depuis temps mi woni payko. Ko giɗo Mamaya, ko giɗo Mamaya men anndi. Jooni a change, a waɗi mawɓe, ko mawɓe ñeela walla ko mawɗo meela? Mawɗo meela. Ko honno mawɗo meela o, mi arta ɗo pour yo yimɓe ɓe nganndu. Mawɗo meela na wonde ko mi ƴettu tun. No waawi hannde DJ Bella ɗo. Kono ma anndaama ɓe ne DJ Bella jooli. Walla Geme. Meela on ko innde hoɗo. Parce que min baɓe ngan ko ɗuuɗuɓe anndaano innde maɓɓe nden. Anndi ko soferɓe nun. Ɓe na ɓe Moodi Mamadou Meela. Kono meela on ɓuri ɗumannaade. Jooni o meela noon ko hoɗo noon walla? Ko hoɗo, no waawi anndi ko doŋol, ko e nder doŋol tuma on jeyaa. Ko centre on noon. No waawi wa hannde sa wii Colobane ɗo, a wii marché Colobane. Ko noon waawi anndi marché Colobane ko e nder Colobane jeyaa. A faamude? Meela on ko koɗo num jeyaa kon e nder doŋol tuma. Faamude e nder doŋol tuma jeyaa e wonde nder Pita. Hannde sa wii ɗo, voilà. Hannde so comme par exemple mi ena ɗo DJ Lamzo ko mo Kundara. Kono Kundara e nder Termese, hannde Termese on ko e nder Kundara jeyaa. Kono woniri. Yerɓe annda ɓen meela on ko hoɗo. Mawɗo on ko innde baɓe ngan nde mi ƴetti, parce que ko mawɗo meela ɓe nodditeno. Min kadi mi ƴetti o surnom ɗon, mi waɗi. Parce que min hannde si mi immike ɗo mi yehi ka amen, oɗo no anndi ka hoɗo amen on. Si mi hewti hannde ka amen, ɗuɗɓe nodditta lan innde hannde Souleymane. Ko innde baɓe ngan ɓe nodditama. Mawɗo meela. Mawɗo meela. Parce que ɗum hannde ɗuuɗuɓe ɓen, no annda pay kono ɗo chauffeur um ɓe nama Buuba Meela, no ka saraɗa anndi mo, on no anndi mo. Kala jeyaaɗo Meela ko noon ɓe noddita mo, na wonde haray ko min tun. Ok, jooni ɗon jama o waawi o ɓurti faamgol. Waawi kadi mi arta e giɗo Mamaya. Wano o grand o amen kadi munna ɓoynata Muttar Meela, mo Sek Ba Fata ko yimno. Voilà. Waawi kadi mi arta kadi e ma, parce que sa ndaari kadi giɗo Mamaya, buy ko anndunoo giɗo Mamaya ko affaire de promoteur, addugol artiste. An tigi a ƴetti vidéo, woni vidéo ma mo mi ndaari, a live ma mo mi ndaari, yiɗa an, hannde kadi an a bokka e waɗugol promoteur walla a bokka e addugol artiste. Ko no waɗi ɗum ɗon? Mi tawa, mi fuɗɗoraali promoteur yaagal. Min, man, parce que ko métier de ɓuri yiɗude ka nande ko cinéma. Cinéma. Parce que fendo men janngayno, mi wonno école Pita. Si men école fermi, men yahayno Dongol Tuma. Dongol Tuma no mari permanence. O ɓooyi waɗde toon memmingol soirée ji, ɗumanno ukka ndungu. Voilà. Men hewtayno, e woɓɓe no toon ɓe namo Grand Amadou o no anndi mo, Baba Ibrahima Ba, kumpay kun taw kun ko Clip Striker. Anndi ko ɓe wonno chef o culture on toon. Ɓe arayno ɓe moobindira men, men créa spectacle ji, men waɗa théâtre. Min Guiba Law ko théâtre mi ɓurno hiɗde, haa no mi ari ɗo, mi fuɗɗi ɗumannaade, min e Bass Diakhaté, yo Allah yurmo mo yaafo en, e Baye Ili en. Parce que sa ndaari ka YouTube, a ndaari série ji ɗi mi wanno Jaka en, ko théâtre mi fuɗɗori, haa no mi yeedi Gonfoli ni. E min e maɓɓe, ko sabu Gonfoli, travers Gonfoli mi addi DJ Bella. Te pour te dire, min émission Guinée mo atti waɗde, ko invité mi. DJ Bella o. On saha ɗum ko 2000 en hari mo, on saha hari ko Gibraltar o woni. Haa no men ardiri, haa no télé on ardiri, e Colobane ɗo, maison de parti. Faamude? Ko min ko min nayi Bella e Gonfoli no tawa ko ɓuri mi artude ka communauté Guinée. Parce que min ka hari ko Sénégal e ɓen woni. O noon wonana mi seede. Faamude? Hannde si haa mi anndaama ko men, hannde o no tawa. Malgré des fois min ukkondira e ɗaande tun woɓɓe si hawti mecce, mo ɓe haray no pooɗi de ɗuma. Hawta mecce de. A faamude? Ko noon haalorte. Côté promotion on, mi nana ɗum côté ko wiigol affaire événement. Mi naata min ko Bella e naɓori mi e ɗum. A faamude? E kon ko wiɗa ɗon, mi nani mi waɗi vidéo wiigol mi tewaka ka ɗuma, mi mantaki on vidéo ɗon. Vidéo on ko live on ɗa waɗa direct Facebook. Min e waɗa lan suivde ma ɗum ɗon, parce que min ko en ami compte ji ma. No gasara ko a woni a faamaali, sa yi mi haali ɗum, wiimi hannde kadi mi ukkota ko affaire promotion mo wonanta hoore ma problème artiste e promoteur. Annda ko laaɓi mo. Mi annda ko mi laaɓi, dento moƴƴa. Ko min naal mi waɗata. Ande Bella, ande an koye faami koye. Parce que non. O ari mo. Non, a faamu. Non, kono haaliɗa noon, wiiɗa hannde kadi ko wiimi, dento moƴƴa, dento moƴƴa ko mi haali ko. No gasara ko wiimi hannde kadi, mi wawata ukkaade e ɗuma. Parce que fiyon ɗum, e tout récemment, mi yiɗano arde on débat ɗon quoi, parce que na ɗum addi. Mi waɗi vidéo ɗo, mi haali fii Zeleluma. Et ça a créé des polémiques, haa plainte yalti e mum. A faamude? E musidɗo amen gooto, partenaire jo amen gooto, addi, waɗi ɗo événement, depuis ko yahata 8 mois, mo créé de, mo jokki événement laataaki. Hay on tuma ɗo hakkunde mi haala inde makko, ayna ko boni Amadou Badiane, hakkunde makko e Mohamed Junior Fatako. Lendemain concert mo mi wanno on tuta sek, mi reyi mi tawi ɓe, Bella en e Bari fop. Haa Bari wi mi wala. A wonno défendude artiste ɓe ɓen. Wiya ɓe promoteur ɓe waɗi ni. Jooni ko honɗum wawɗa haa ɗuma ni? Ko sabu ɗum noon mi waɗi vidéo, min ni hannde kadi mi wawata défendude artiste ɓe ɓen e hoore promoteur ɓe ɓen, ere ko mi annda. A faami? Il faut que soit clair. Mais wiigol mi watta événement. Ko tout récemment mi waɗi événement ɗo. Hay si na min yaltini mbuɗi encore mi ɗaɗi. Hannde Bella si DJ Bella waɗi ɗo événement. Ala kulli mi waɗa e promotion. Hannde sa an e hoore ma. Ko wiigol tun. Hannde kadi hakkunde promoteur ɓen e artiste ɓe ɓen. Mi ukkotako ko mi laaɓata. Parce que hakkunde maɓɓe no wawi ma mi heɓa preuve. Parce que ayi. Mais pourquoi law a heɓata preuve a hokkoto ɗum, pourquoi? Han? Non, ɗa andi, no, ɗa andi piiji goo kadi, wata habbo preuve. An ɗa andi ko woni haalde kon. Piiji goo kadi. Andi piiji, Bella. Ɗa andi piiji goo kadi, Bella, Bella. Kala ko mi ala preuve, min mi enquêtaka. Bella, Bella, ɗuuɗuɓe no wadde piiji ka saare ɗo. Ɗuuɗuɓe no wadde piiji, Lamzo. Laza, may mama ño, okka mi ara. Ɗuuɗuɓe no wadde piiji ka saare ɗo, ɓe ala preuve ji. Ɗuuɗuɓe no wadde piiji ka saare ɗo. Wano honɗum? Wano honɗum? Wano honɗum? Piiji bus waɗa e ɗo ka saare ɗo. Wano honɗum? Laisse-moi terminer ma question. Laisse-moi terminer ma question. O wi piiji buy no ɓe wadde ka saare ɗo, preuve ala. Wano honɗum? Mi junjante piiw gootum. Mi pinjante juul gootum. Mi sikki problème Mariama Kankale ɓe ari ɗo. Wiyeteeɓe sous-région addunoɓe ɗo. Waɗi événement. Et ça crée des polémiques. Ado o Mariama Kalankala ɓe. E Zaga Boy. E hombo kadi de? Zaga Boy e Grand P e hombo? E Nombaji. Mi sikki ɗum ɗon kadi. Nombaji e Zaga Boy. Grand P ko Ceerno Mamadou arduno. Ok, d'accord. Zaga Boy e Nombaji. Mi sikki ɗum ɗon adduno polémique molnaɗo. Ɗum ɗon feƴƴi. E Récemment, Mariama Kankalebe ari ɗo. Mariama Kankalebe ari ɗo, waɗi événement. Et ça tourné au vinaigre. Addi ɗo problème molnaɗo. Et il y a eu des promoteurs immiɓe yeehi, ɓe ala ka, ɓe adda Mariama Kankalabe, mbuuɗi maɓɓe ala toon, fus maɓɓe ala toon. Hay événement on ɓe yahano. Est-ce que a faami? Hay ɓen promoteur ɓe heɓidi e Mariama Kankalabe, ɗuma weetuno bimbi ɓe immi ɓe yeehi ka hôtel. Ɓe waɗidi e makko vidéo, ala ko ɓe haalali. Ha promoteur jogo tawaɗo ka sous-région immi, wi jaabi ɓe promoteur ɓe, wi tawi ɗon hiɗani Mariama Kankalabe, ɗon faalamo défendude, addemo onon kadi waɗanomo concert. Mi sikki hande Mariama Kankalabe ɗon miiji si arta e Sénégal ka. Voilà. Andi ɗum ɗon, andi ɗum ɗon ko ɓe ala ɗuma. Min ka noon ko ɗum mi inni, min kadi la, ko ɗum hay o problème Selelu ma waɗi, mi waɗi vidéo. Min mi waɗano vidéo, parce que la wawno wadde ado, avant ɗum, tawno mi lan falno bonnude événement o. Mi la wawno wadde ado ɗum. Mi hari concert lanni, fop seedi. Ha fop wooti. Te min vidéo mo mi waɗno, si ma mémoire est bon, koye 12 heures mi waɗi. 12 heures mi waɗi vidéo. Te vidéo mo andanta hoore ma, ko o yona e 2 minutes. Juste manifestagol la façon que Zelelu ma waɗira non. Et puis je me suis adressé à tous les promoteurs. Tous les promoteurs. Mi yiyali ko goto, mi cité aucun nom là-bas. Ko adressé, mi adressé promoteur ɓe fop. A faamude? Voilà. Ko ɗum ɗon woni wiide DJ Bella, no wowi wadde ɗo, no woodi wonɓe wadde ɗo piiji goo, ɓe ala preuve ji. D'accord. Mbiɗa anndi pourquoi onon waɗoɓe vidéo ji ɓen taƴa tokka, on ala preuve, on ala hay fus, on duwa ka waɗugol. C'est-à-dire ko on duwa ka waɗugol. Une un. No gasa woɓɓe e promoteur ɓe goo, ɓe adday artiste, ɓe consulte ta on, hay ɓe addi artiste. Ka, hay ɓe teddinta on, ɓe addi artiste. Woɓɓe no nder ga, woɓɓe no nder ga, onon on yiyay tun publicité no doga. Si publicité on dogi, s'il y a un problème, ko ɗon profite to direct sur votre page Facebook, wowlon ko falɗon on say. Mais est-ce que ɗum ɗon mari preuve? Parce que déjà, hande sa wolano fi Zelelu ma, par exemple, a duwano landade Zelelu ma ya quoi? Zelelu ma daro yewta ma ko honno woni. Walla lanɗa promoteur ɓe ko honno woni, ɓe yetta ma ko honno woni. Voilà le preuve ko duwaɗa waɗude avant a lance de vidéo ma. DJ Bella, min kuppete ɗon. Ɗa andi min vidéo mo mi waɗi on na ɗuma. Min mi waɗano vidéo mo ananta hoore ma. Goɗɗo an no gasa yi vidéo on. Ko min ni toute la façon que Zelelu ma no jouir haali non. Mi alaali fii walla o yoɓaaka, walla himo ka hôtel, walla o waɗi ɗum ɗo, walla ɗum ɗo. Parce que piiji bus waɗino ton. Piiji bus waɗi nder ton. Kono min ɗum ɗo fof mi haalaali fii mum. Min ko Zelelu ma ko suwali ka scène on kon. Courant coupama, min ko fii ɗum ɗum mi haali. Et je vois pas de problème dans ça. Maintenant, pourquoi fi o nata courant coupé, il est l'heure? Déjà l'heure nde yoni, ko Dita Seck ɗum no anda contrat on ko 4 heures du matin. À qui la faute? Ko 4 heures du matin. Donc, ɗon qui la faute? Donc, ko min mari faute o walla ko kamɓe mari faute o? Non, donc, non, non, écoute. Non, non, yewti, non, non. Non, non, habbola, non, non, DJ Bella, DJ Bella, à qui la faute? Ko mawɗo mari, mawɗo mari faute o walla ko hombo? Si tawi ka erreur, DJ Lamzo, yewtindire e gonga. Ko hombo mari faute on? Non, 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 non. Non, non, Bella, ko hombo mari faute on? Ko min organise. Ko hombo mari faute? Ko min organise. Non, joni ko hombo mari faute? Non, abba tun joni. Non, non, ko hombo mari faute on? Ko hombo mari faute? Ko addi ɓe mo mari. Ko honno andirɗa kamɓe mari faute? Parce que kamɓe woni respectali protocole, d'accord. D'accord. Non. Kamɓe, si, kamɓe woni respectali protocole, d'accord. Joni ko honno sa addi artiste jo, ɗa andi ɓe, a jonnama heure tel. A jonnama heure tel. Hande Bella, qu'on se dise la vérité. Ko duuɓi jelɗa wadde événement. Est-ce que ɗum meeɗima wadde? Non, ko haalideren gonga rek. Giɗo Mama Ya. Non, non, na yawi giɗo Mama Ya. Est-ce que ɗum meeɗima wadde? Mela, pardon, wiwmi. Wiwmi. Ko honno an andirɗa ko faute maɓɓe kamɓe organisateur? Ko parce que kamɓe woni respectali. Andi Bella, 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 Bella. Yon ɗum. Ko honno andirɗa kamɓe woni respectali? Parce que ɓe respectali ko protocole d'accord. An a addi abo, an a addi artiste o fala yew. Kamɓe sali yahande artiste on, walla ɓe ar ɓe joƴƴini artiste on, artiste on. Artiste on, artiste on, ko artiste on arno. Artiste on arno 2 ans avant ɗuma. Parce que des sibiteurs joyno. Artiste on no nder ton. Artiste on nde hewti. Ɓe nodduno ɓe inni yo ar o ƴawa o zuwa. DJ Lamzo, dento moƴƴa. Ɓe inni DJ, ɓe inni o arti jon ƴaw zuwa. Public on ɓe ndaari ɓe tawi public wonɗo ton on ko fii Zelelo ma ari. Addi ɓe. Jooni noon ɓe ndaari oɗa si Zelelo ma ƴawi zuwi. Artijo adda ɗon vedette jon, so ƴawoyi fop Zelelo ma si jippike naɓora e public on fop. Ko ɗum ɗon ɓe inni joyi Zelelo ma yo habbo oɗa zuwa, kanko o sakkito. Est-ce que a faami? Version ma on no. Te événement on, ɓe wiide ko kamɓe addi Zelelo ma, te Zelelo ma na kamɓe addi mo. Mbuɗu maɓɓe alaa toon. Andi sago an fotayno, andi sago an fotayno hara ko min e maɓɓe waɗi jakarlo quoi. Ko ɗon débat o welayno. Giɗo Mamaya, écoute mi yettoma. Giɗo Mamaya, accu mi yettoma piihu gootu, jaɓa. Ay onon ɓe blogueur ɓe wonɓe ɗo. Ko onon woni sunnude antunde promoteur e Awa, awa on sumay hikka. Mi arde ma. Hikka men ukka yiite mon. Écoute mi yettoma. Hikka men ukka yiite mon no Russie ukkiri yiite e Ukraine. Doucement, doucement, doucement. Non, non, na wi ko men, na wi, bolam, bela. Na wi ko menen woni, menen wonɓude. Hakkunde Allah men ukka yiite mon ko no Russie ukkiri. C'est bon, abolan, abolan. No abo DJ Bela, abo no woodi wona gara quelque part no jooɗi ɓe si venez, il faut qu'acciten ligne on seeɗa. Ah, laisse-moi d'abord, ligne hewtal toon taw. Giɗo Mamaya, seede ko onon woni rewde, c'est-à-dire genre ko innete naafiqiyaagal. Geɗe ko événement ji jelu men bonni ɗo menen blogueur. On wata bonde événement. Non, mi landima. Hay a wi, ay, non, non, ko ɓay a wi. Nanu mi yewti. Non, non. A wi ko menen, ko woni o wi, o wi ko menen woni huɓɓude yiite ngen ka. Wi'umi, écoutez mi yewtam. Parce que mi yewte woni en face avec public en no jenti en. Giɗo Mamaya. Eɗa anndi ko honɗum woni tagaaɗo on ɗo maandu. Maandu, ko wiyetee maandu ko. Min ko concernant lan kon. Par exemple, mi tawaaka, mi tawtaaka, min mi wowlata, c'est pas mon domaine. Min ko noon mi wayi. Hannde giɗo Mamaya, par exemple, a woɗɗo verse wasimantade ma hara, an hiɗa tawa e concert on, walla a yewdi e Bela, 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 kono woni blogueur? Kono woni blogueur? Abbola mesfere ma. Jooni noon, si tawi Allah waɗi onon blogueur ko wowlugol ko wowli o, e jakata hakkunde yimɓe ɓen. Onon noon haray ko onon menen men woɓɓe amen écoutata. Hara no yiɗi yo yewtu men écouta on. Si tawi ko wowloton kon ko weli on kon tun, pour yo jamma on anndu. Haray ça n'a pas de sens. Quand même. Hannde min ko mi wi'uma an giɗo Mamaya. Hiɗa waɗde vidéo. Vraiment ka blogueur. Hiɗa suive. Blogueur de. D'accord, ka waɗo vidéo awa. Voilà. Ka waɗo vidéo. Hiɗa suivede. Min mi inni min suiveteɗo, par exemple, ka Jama TV ɗo hannde, par exemple. Si tawi concert waɗi ailleurs, comme no concert woni waɗide ni ailleurs. Waɗi ailleurs, si y a un problème. Min ko wonni mi, si tawi miɗo faala wode en tant que présentateur émission, ko ɗum mi doit waɗde. Ko yawgol haa kamɓe marɓe problème ɓe. Écoute, mi lanndo haa mi tawa ko o version ɗo. Mi yaha kadi e oya marɗo problème, mi lanndo mi tawa deux version on, o manki. Mi arta noon ka mi doit wolde ɗon. Mi inna mi yehi ka kaari, version makko on ko ɗum ɗo, version on ko ɗum ɗo. Après public o jugeay. Mais na daragol tun, si waɗi pantum, etta vidéo mum, waɗa ni bon, hannde si Allah jaɓi, ni e ni e ni, non, c'est pas bon. On te dit la vérité, moƴƴa. Mais est-ce que DJ Bella, est-ce que haɗa woodi woɓɓe goo, parce que aɗa anndi ko woni kon, woodi domaine. Ko woni domaine, parce que kamɓe ko kamɓe nde woni jogiti ko ndaarete. Ko kamɓe jogiti ko faala yo visibilité fi yo ƴaw. Parce que no woodi haalaaji goɗɗi annda hoore mata a naati, ok, a naati. Non, ɓe laɓɓira woni, si ɓe laɓɓa woni e Facebook, non, ay ɗum. Non, abo, Bella, e hoore ma. Parce que sa yiɗo nagin ɗo, dal sa yiɗo nagin kala ko waɗi ɗo, ko ɓe immoto wowlu ko fi on non, fi yo ɓurte ko partage, fi yo ɓurte ko abonné. Parce que haɗa nder muradu nde tan ɓe annda. Mais ɓe naati ɓe woli bala jama on no annda, haray kamɓe ɓe heɓi ko ɓe faala kon. Est-ce que haray kamɓe wona ɗum ɓe yi, fii yo ɓe naatu ɓe wola e mum ɗum ɗon? D'accord, miɗo d'accord ko ɗum ɓe yi, parce que ɗum welata ɓe. Yo, parce que anndi min hannde ka yetta lan ɗo. Mi wowlaali fii version Mama Saliou. A nana la wol ɗum ka télé ɗo ka. Mi wowlaali fii version Jelelu ma. Alors que mi nani ko Jelelu ma wowli ko. Mi heɗike vidéo ji makko ɗin fop. Je l'ai bien suivi. Mais mi heɗaaki taw version Mama Saliou. C'est pour cela min, mi wata problème sude hunde nden e problème o. Mi faalano Mama Saliou jooɗo kan kadi, comme oɗa waɗi vidéo. Tout le monde a écouté, a suivi, fop yi vidéo on, yi version kanko Jelelu ma on. Mama Saliou ara waɗa version mum on. Ko en ce moment non, enen marɗen ka wowlen. O on sa si waɗi vidéo, mari droit waɗgo vidéo. Si a waɗi vidéo, ɗa mari droit waɗgo vidéo. Parce que tu entends tous les deux versions. A faami? Fewndo ni wonɓe waɗɓe vidéo ɓin fop. Wowla ka page Facebook ñimmi fop, ko version Zeleluma on ɓe jenti. A faami? Donc, alors que min miɗo anndi Zeleluma. Parce que si moy ndaari lan, Mama Sali waɗi sortie de. A faami? O waɗi ɗo sortie. Non, ko ɗo feɗoki, o wowlaali fii ko fala wonde kon. Parce que o fuɗɗi wonde, parce que kanko canalise ɗum. Non, miɗo anndi. O waɗi sortie. Non, non, o waɗi sortie. Kono o canalise. Asi noddutunomo, ɓe waɗi débat, ilan dawa. Wimi. Ilan ɗumanni. Asi ko noddimo ɓe waɗi débat, lan jenti ko woni ko émission no ɗo, sa fala, sa gadi joni a heɗotomo. O yehi, o waɗi sortie kadi. O wi ko, o waɗi sortie kadi ka Ceerno Bari. O wi ala. O waɗi sortie kadi ka Ceerno Bari. D'accord. A faami? Non, ɗi non o mari ko ala. O waɗi sortie kadi ka DJ Yaya. Wi an a yiyaali sortie ji makko, mais o waɗi sortie ji. Min mi yewti Mama Saliou si mo heɗi lan. Mi yewti si Jammala Bari no heɗi lan, mi yewti min ni ɓe. Le deux promoteurs anndaɓe ɗo ɓe. Dakar, ouais. Janngo. Janngo. Miɗo faala ɓe rek émission parce que haala kan ɗuuɗi. Min faalaama ɓe ittu gite amen ɗe min annda ko ɗum min wolata. Parce que min faalaama wolde. Donc min noon si mi faalaama wolde, mi adda e wowlete ɓe, ɓe mi lanndooɓe ɓe wowlanammi. Pourquoi? C'est là-bas le problème, moi. C'est-à-dire ko ɗum mi faala onon kadi écouteɓe ɓen. Jenteteɓe ɓen giɗo Mama Ya, marɓe plus combien de personnes ka page Facebook? D'accord, mi arta e piiji gootum. Hannde, par exemple, min ni on lan anndi Zeleluma. Zeleluma, min juudi mariage. Ñaa Cokkello. Tu le connais. A faami? La Guinée. Si mi yehi kadi, mi yahayno ka fréquente ɗum. Min miɗo anndi, a yii artiste guinéen wonɓe propranaɗo ɗo ɓen. Pour te dire. Kamɓe o, ɓe rewɓe nouvelle génération fof. Miɗo anndi ko homɓe e maɓɓe woni le vrai artiste goy. Min miɗo anndi goy. A faamude? Min miɗo anndi kadi, si a nani o wowli wonde mantade wa promoteur ɓe no faala waɗde mo ni e ni. Min lan anndi les artistes yoɓanteɓe billet d'avion ngara ɗo walla e hôtel ji goy. An kay ɗiɗa anndi. Kono a annda fottale ɓe wowluɗa ɗum. Parce que na ka ayaaju ma. Te min miɗo anndi yoɓanteɓe billet d'avion ɗo, ɓe ara ɗo, ɓe waaline hôtel ji ɗo, haa ɓernde maɓɓe ɓutta, ɓe soodne conco e Colobane ɗo, e HLM ɓe mo ɓe hota. Conco e Colobane. Bela accu. Parce que anndi ko waɗi, voilà. Hannde, si goɗɗo ɓe wano Zey, par exemple, o darike, e wiigol promoteur ɓe Sénégal. Te alors, na promoteur ɓe Sénégal fof addi mo, na ɓe fof o anndi. Est-ce que a faami? Donc, hannde, enen hiɗen mari problème gooto, parce que mi nani oya wonno Beauté, mi annda ko sande Beauté. Beauté Plus. C'est-à-dire, o feni fenaande nde annduɗaa hoore ma, mi fennay mo nde ka télévision ɗo. Si tawi hino ñaamude mbuuɗi artiste no gasara o kanko. Menen promoteur Sénégal ɗo, ɓe à 95% men perda e artiste woni. An hiɗa anndi. Parce que ɗon kay ɗon duwa wolde. Parce que min yoɓay ɗo artiste, par exemple, 1 million 500, 2 millions. Min ara on artiste o ara wala fan 500 personnes. Ka naata ka nder soirée. A faami? Min haɗata, min gerda e makko wonde haa min yoɓa min wonta. Walla min wonta ñamaande ara ko mi yoɓi mo doy doy so hooti. Ɗum ɗo fof min wekki e mum. A faami? Menen on malgré kanko, jante, mi annda ko Beauté honno, Plus. Beauté Plus. Yeete mo fenaande makko nden ɗon o fenay. Au contraire, ko menen ƴetta mbuuɗi amen, jonni artiste ɓen, ɓen ɓe yaha ɓe darnoya menen, ɓe ara ɓe tawa ko men luuɓe kadi les hôtels 5 étoiles ɓe waalo. Min ñammina ɓe ko ɓe faala, min naɓa ɓe ko ɓe faala. Est-ce que a faami? Donc, mi certain piiji goo no woodi, tous les artistes nouvelle génération, fuɗɗori de ancienne génération, pour yo laaɓane, fuɗɗori e Lama Sidibé, haa naɓan ma e Petit Yero Banteŋel, Paate Moloko, naɓan ma e Ablaye Brefete, min alaa ɓe mi annda. Alaa kadi ɓe mi waddaali affaire. Est-ce que a faami? Donc, mais min hannde won piiji goɗɗi mi wowlata, parce que min no tolli piiji goɗɗi anndaa ma mi duwaaka wolde ɗin piiji. Mais onon, duwaaɓe kadi, a walla à travers de nous, les anciens, waɗuɓe ɗin piiji ɓen, aron lanɗo men konno, min un jour, est-ce que am ko Ablaye Brefete fera kaaje stade ɓe man ɗo ɗa anndi ɗum? Ka? Bon, i affaire Bitalali en, min, Bitalali Sow, ko ɓe arno ɗo, ko président Malang en addunooɓe ɗo, kanko e Petit Yero Banteŋel, Diya Sadio, piiji fof. Moi, j'ai vécu beaucoup de choses côté culture guinéen. A faami? Hannde sa yilan suɓi ɗiɗo weldiɓe ɗiɗo, walla suɓi goɗɗo weldi, ko on holli mi gikke côté artiste guinéen. Aissa Kindiya. Mi wowla innde makko direct, Aissa Kindiya. Mi tawama ko jonni mo micro o yimi, la Guinée. Ko mi yehi, mi yaade e jumet de Télimélé. Hari Aissa Kindiya, mi ronku annde ko honɗum e o waɗata. Ko yo, si oɗo organisant. Aissa Kindiya, si ɗa denti, bela ɗo haalde ma gaade. Voilà. Mo jenti, hannde, dento. Hannde, o, combat no ɗon non. Ko entre 2024. Combat no ɗon. Aissa Kindiya. Ko mi arno e jumet de Télimélé Conakry. Fatou Senta e Mariama. Mi organisani Kadiatou Leluma. Albanie. Bela, ɗa anndi mi fenata. Miɗo arde. Kono kala ko mi nani mi haalay. Miɗo arde wima. Aissa Kindiya, miɗo arde wima. Nden ñande, Mi fuɗɗi yiwde Aïssa Kindia. O ari o inni ko min to Aïssa Kindia. Min ma bon, o inni wi mi a yima, o inni mi hii. Zelenu ma inna o yimay. Jonne mo yima. Min ƴetti micro, min jonni mo Albani. Kanko mo andi, miɗo andi. A faami? Min waɗi concert o, min gayni. Min inni, min hooti. Kay, kanko Aïssa Kindia, o weldi e Fatou Senta. Tawi ɓe ara ɓe waala ka suudu ka. Ɓe iway ka makko, ɓe ara ka amen, ɓe ñalla ɗon, ɓe fija ɗon, ɓe jala ɗon. Ɗum o weddata ɗum. Hannde Halima, na no jinda ɗo partout. Ko mbo holli on Halima? Na fi ɓen ɗo. No mi yewta du woni. Kamɓe holli ɓe, holli. C'est moi Bella Joli, na goɗɗo goo. Halima nde anno ka jiɗi. O ari ka Kadafi, o wi waɗa rap. Min mo terto, mi wonde ha min mo terto rap, a wata rap. Ado ɗum hari o haali Place Senghor. Très bien. Ko ɗum o noddi mi, o woni grand, o woni sa, o woni ko an série Black Family, min ni, o woni la faala wadde rap. Mi daari mo, o daari mo. Voilà. Min ni rap, min ni rap mo. C'est ça. Ɗum ɗo fof waɗi. Donc, hannde min ko mi toroto Guinéen on, enen wonɓe Sénégal. Mi toroto, mi jeeja o. Mi fewta caméra o moƴƴa. Acce wota henndu waddu en. Wota henndu feƴƴoyru, wota naɓoro. Wota men kato. Men heɓa mbuukoy amen. Men kutisa. Men inna meɗen faala weltinde public guinéen on. Si men heɓori e mum, haray meɗen faala. Si men heɓoraali e mum, haray men weltini public guinéen mbeɗo arɓe ɓen. Tawata si ɓen hooti, ɓe wowli men innde bonde, ko onon kadi ɓe wonduɗen ɗo ɗen, ko en watta men nden innde bonde. Merci beaucoup. Voilà, mi arta noon, mi arta point ji nayi ɗi mi ɗumanni ɗo. E mi ara taw e DJ Lamzo, parce que mi nani mo haala affaire page. Affaire page, ah. Ay on vidéo mo mi waɗi, na page am mawɗo mela jano mi woni mannade. On ko page mo ananta hoore ma, ko o ala e 200 abonnés. Ko ɗon mi wanno vidéo on. On vidéo lan, la désactive mo. Na mo kala, si mi waɗi ɗo vidéo, a ɗaɓɓite ha janngo a yiyata mo. Hara la synchronise mo, na ndaroɓe mo ndarta mo. Et puis wano côté o wiigol ɗo menen blogueur ɓe o ɗuma, mi rectifie mo ɗon, mi nami bloguejo, ko mi acteur ki ɗuma, activiste. A faamude? Non, na a faamude. Menen men habbaaki ha anndugol version walla goɗɗum goo. Est-ce que a faami? Wata kuppam, parce que mi kuppan mana. Ko ɗum. Men habbaaki, Bella accu mi ɗumanno, a faami? Men habbaaki habbagol version ji ɗuma. Bella muññini, Bella no ɗo. Voilà, ɗon o mi pari ɗon. O ka page ɗon. No, o page on, o pari ɗon. Wona ka mawɗo Mela officiel o waɗi mo. Ça déjà vous avez fini. Ah, mais c'est normal. Wano on vidéo. Aya mi désactive mo fewndo. A faamaali. Sila faano mi ɗettay mo, jooni mi waɗa mo ka page mawɗo Mela. D'ici ɗo wiyeede janngo hara o heɓi million de vues. O vidéo mo mi waɗani min e Badian, fewndo mo 100 000 et quelque. Te min page an on, ɗuuɗuɓe no wiide ko monétisation. Page an on monétisaka. Ça fait 8 mois ni, te o heɓino ko nombre de monétisation. Hani monétisama. Ha? Min woni wonaali prêt taw monétisugol. Parce que yimɓe ɓe no sikkude aray on tigi koye page ji ɗin wuuri. Min mi anndina e jama on la mari ligge an. Ko ɗum ko oɗa wi Beauté Plus wi wo menen min ñaami wo si artiste ɓe yimi min addi. Page an on na monétisaɗo. Sila faala si mi yalti ɗo jooni mi nayi giɗo jama hino page an on monétise mo. Ɗuuɗuɓe no contactude am. Hay Moutar ɗuma wonnan mi seede. O vidéo mo mi waɗani Badiane. Mi sigi mi waɗino gelema. Lando Badiane, min fottu Habib are o noddi mi. O jokkiti o inni grand. Min na o inni mi yi vidéo mo waɗanɗa waɗɗa o. Ittu mo. Min mo kam mi woni mi ittali vidéo zelelo ma on ɗon. Nano mi ittitta vidéo ma, miñam ma on. No mi wallitani zelelo ma non, si miñam ma tooñi. E se yalti ɗo, min e Fodé Fata ko min yeedi kon fof. Fodé ka noddu ko yahata 1h40. Ha o wi lan Bella, ha o wi lan mawɗo, ko an tumi lan faala ya hollan ɗuma. Min mo mi noddi Badiane, noddu Badiane landoɗa mi sen pari. Min mo, ah, Fodé Fata ko noddi lan. O wi lan ni e ni. O wini mo faala e yewtu. Badiane wi lan jooni janngo, waɗan, ƴettu appel vidéo, waɗa mo en trois. Min no woodi piiji goo, e wawata wadde trois. Ko conseil on hakkunde mon, kon ko hakkunde koto e miñan e promoteur. Ko hakkunde mon to yewtoton. Est-ce que a faami? Sila faano ka Habibu wino ɗon ittu vidéo ngal, la wawno mo supprimude. Ko wiimi hannde Bella, landi Bella ko jelo, ko jelo mi yenna fii ɗum. Ah, heewi de. Ñande min mi seedayno, mi wayno ka sous-région. Bella noddimmi. Min ala, min ɓe o ari o wi lan woni giɗo, mi yehi nokku goo. Promoteur jo wi mais yo min seedu e ma parce que ko yo ɓe yaafo lan kaddu ngo ko a rawandu, on duwaka juju koddi rawandu. On promoteur jo on ɗo ɗum min hande fuɗɗila yennude. Mi sila fano ɗum arayno mi portino mo plainte ɓooyi. Kono alana lan sens. Alana lan sens. Piiji bus feƴƴi ɗo. Min si mi ndarno ko mi waɗa ka sa ɗo harayno mi anda, harayno mi haɓi dino ɗo e ɗuɗuɓe. Kono andi sa huɗi bela ɗo, ko ɗum woni waɗaka ɗo. O yennama, o piyama, kono hande hande, parce que ko ƴiƴam ɗam, mo yiɗi culture on. Piyu ngun yiɗɗa kun, yaw o fon. Non, hunde sa yiɗi kay, comme Min hay mi piyama, ha mi waɗi coma, mi yehi hôpital. Mi organise concert, Et puis o vidéo, bela, o vidéo mo mi waɗani Zelelu ma. O apporti goɗɗum. Parce que o concert sakkitiɗo ɗo, ça a changé beaucoup de choses. O e concert Striker. Ça change, an a yi concert on no wayi ka. Est-ce que a yi concert on, surtout ko concert rap? Mais est-ce que a meeɗi yiide concert rap no wawɗo noon? Ɗo de hari ala nani. Voilà, vidéo an on, si ay si woɓɓe yiiri ɗuma ko laaɓi, kono woɓɓe arrange woɓɓe goo. Non, mama, si pas condamné ton vidéo, gila mama. Ko ɗum ɗo ma wolande, c'était clair et net. Ha joni min mi Hay min ñande min fotti, min inni, min fotti ka min e président Jammalal Aliou Baré. Min o vidéo ko avertissement mi waɗi. À partir de hande hay fop yii, kala wattoɗo ɗo événement, dartay no waɗira événement mum o. Ko kamɓe yii ɗuma kanaru, kono alhamdulillah rabbil alamin. Iɗon. Kono noon hay bela wi mene blogueur, mene blogueur ɓe min huɓɓa yiite. A min huɓɓa yiite. A min huɓɓa yiite. No ɓe andi min mi andi kono ɓe huɓɓita yiite. Bela ko laabi jel min huɓɓi yiite ɗo. Kala ko vidéo mom yo zellel ma ɗo tun huɓɓi yiite. Non, na oɗo tun. Ko vidéo o huɓɓi yiite min acca on. Vidéo ji on jelu. Buy. Vidéo ji jelu. O huɓɓa yiite min acca on nder. Hande ɗo a mama sa woli ko moƴƴi. Ɗum ɗo woltaake. Ka, c'est ça. Kamɓe si ɓe waɗi ga, si ɓe waɗi ga moƴƴi, ɓe wolta ɗum. An no andi, oɗo, Lamzo, andi ɓe ko ɗum waɗata ɓe. Andi ɓe ko waɗata ɓe. Ko men joggu ɓaawo maɓɓe, men wacca ɓe ñande o ñande. O, ouais. Ko ɗum ɓe faala. Ɗum ɗo no wata wonde. Écoutez. Écoutez. Joni ya gasi. Promoteur ɓe andi ko ɗum ɓe faala. Joni c'est bon, y a pas de problème. Une question mi lantoma. Parce que ça mi ara gasi. Mi andi an kadi, tu es déjà, Non, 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 non. Joni anniversaire ma. Anniversaire ma. O heewali. Non, heewi. Kono no giɗo mama ya doit wadde. C'est pas waɗugo vidéo remercier ma, ɓay anniversaire on heewi. O waɗi. O waɗali. So o heɓano hay goto, o waɗano vidéo. Wallahi, wallahi no mo ɗo. Wallahi, wallahi, o yi hakkunde ino mo ɗo, lama no wonami seede. Wallahi, e ɗe geƴƴe mi juulata ɗo. Min ko ñande anniversaire ma, ko mi andi mo lama no wadde. Mi anda, mi sikki ko an haalni mi ɗum. Kono noon joni a andi ko ɓay mi andi. Min kono a yi noon, wallahi, a yi publication ji ga. Wallahi ko Allah mi woni haalande. D'accord. Wallahi mi woni haalande. Ɗum ɗon c'est dingue. Hay bimbi ne ñande, ñande mi yahay aéroport. C'est bon. O haalni la. C'est bon. C'est bon. Min mo lama mi haalata ko fi ko mi ɗum. Joni laisse-moi terminer. A teddinala, a haalnala. An a nodda la landa la fi anniversaire ma, anniversaire lan on. Inɗa merda ya fils. Mi wanno walla mi waɗano? On to wiɓa. Hakkunde ma e Allah on. Bella. Mi yiyali. Wi a yiyali. Mi yiyali. Yo mi yaltin. Yo mi yaltin. Parce que pas on ɗo. Bella. Mi yiyali. Lama. Lama. Après, fin de l'anniversaire, laissez-moi mi waɗi. Hombo? Fin anniversaire, o waɗi. O waɗali, c'est-à-dire, c'est pour cela que mi inni. Min miɗo d'accord yo waɗu mauvais on, lan d'accord yo waɗu bon on aussi. Je suis d'accord avec vous. Mais onon problème mon on, so ndaari e lono siɓe, écoute, écoute. Écoute, écoute, écoute. Parce que mo yehi mo sondi Kadiatou Lel ma, o ko o giɗo mama ya. Mbuɗi ɗi mi naɓono ɗi fof mbuɗa ɗon. Non, andi problème an konto? Lamzo, min la yiɗi bonheur on. La yiɗi malheur on. Parce que ko ɗin ɗiɗi wondi. Hande a wawata wi'ude toujours welay. Ñande go hande a waɗi anniversaire ma. Mi andi bili ari modi. Anniversaire ma on. Mene to tare tardate. Anniversaire ma on. Wallahi mi andi, ça a bien joué. Ça a bien donné. A faami? Konto mi woni mi remercie ma. Na Gambi. Gambi, Gambi, ouais. Gambi. Mini petit, vraiment, mi weltike. O ɗo, wala, a faami? Allah waɗi Deuxième des choses. Bili ari. Min bilo ɗum anni kelan o addana lan toujours. Yo ɗaɓɓutu. Min ni mo, mi waɗante publicité, mais ko à partir de janvier. Na anniversaire makko ko 11 février watta? Le 10 février. Le 10 février. Yo ndaaru, yo capture o addana on yo. Ko mi naɓani mo ko. Toujours addana lan, mi naɓani mo, mi windani mo message. Min ni Dj Billy, Mi waɗante ali ɗuma. Mama. Kono à partir de janvier. Non, ɗon, d'accord. Parce que min la andi. Hiɗa andi ko woni ko saare ɗo hannde. Min sa ko woni ko saare ɗo, hiɗa andi minen. Abolam, Lamzo. Min sa haali la hunde. Na andi no méthode mi waɗirta promotion. Min, mi wawa heddi ɓen. Parce que min tuma mi waɗama promotion o, haray la ƴetti tan an. Mi réfléchissa ko honno mi haalirta. Mi réfléchissa si mi waɗi photo ko honno mi honɗum mi windata ton. A faamude? Est-ce que ɗa denti lam? La jetti, la jetti moƴƴa. Ko méthode quoi, ko laawol. Kono oɗo anniversaire makko on, ko ñande jour anniversaire makko on, mi andi mo wadde anniversaire. Mi anda est-ce que o haalnim, est-ce que oɗo, est-ce que giɗo jama. Woodi ko enen ɗo noddiri, min, ko min, ko mi sikki ko an haalni, mi hayri e fotti ɗo, wiɗa ɗa yahdi ñaani, min ko ɗon ñaani. Mi yari miɗo Gambi, ayi. Goodi ɗo ko haalandu lam, mi anda est-ce que wuuri, est-ce que hombo. Ay ɗo, Mamaya, ko aduna ɗo, ko honno woni ɗo ni, ni Sénégal ɗo, ko promoteur woni ɗo e DJ. Ko intan, ko inta ko e blog berma, ko blog honno. Awa, ko mi haalanta noon kadi promoteur ɓen, oɗo, comme on dernier mo ɗon mi para. Ko mi haalanta promoteur ɓen. Na si weli tun ɓe kellani. Si metti kadi ɓe jaɓu, ɓe jaɓu metti. Ma si d'accord. Kamɓe nayo, kamɓe ko ɓe waɗi ko ɓe haala ko si metti na e gotal. Ɗum ɗo ko min ta memi, ɓe hara memi fof, a faami. Parce que ko ɗum waɗi. Si ɓe jaɓi, si metti, ɓe jekkondi, Lamzo, Lamzo, mi inni. Lan dakori ko boni kon e ka moƴƴi kon ko ɗin ɗi woni. En abbo tumi etuma. Iɗa andi kon to mi dakora. Iɗa andi kon to mi dakora. Ka boni kon yo waɗu pire. Hara anda genre ko boni kon ko honno woniri wawla. Ɗum mi dakora. Renseigno, nodda min par exemple, ko boni kon a andi gora. Ko marɗa, ko marɗa. Andi Hamidou, mi waddi noon action. Ɗa andi Fuloman, mi waddi noon action. Ɗa andi ñande ka wanno vidéo mi ƴeewi ka live ma. Fuloman. Anditi ɗum. Min Badiane inviti Fuloman. Mi anda. Yehi ha Badiane wi ko Fuloman inviti. Affiche waɗa. Ko Fuloman e oya o inviti no e son. A faami? Ala, o joni yehi ha certain ka émission on tak watta ɗon. Kanko o retiri, o inni o wata wadde émission. O wi watta émission o. Wi, a wata wadde émission? O wi, fi on ɗum. O wi addi agrément makko ha pare, wi problème ala. Mi ari ka wuuri direct. Miɗo jooɗi, min wuuri. Ah, Badiane wi émission on ko ni e ni e ni. Wuuri ni, tu peux gérer émission, wi mi gérata émission on parce que mi anda ko honɗum o invita, min ko mi chroniqueur. Est-ce que a faami? Donc, yehi émission lanani. Après, tout le temps, émission ani la, o yehi winde wo mi ala ka, mi wona hotel e invité gol. Affaire o mettimi. Mi faala nodde Fuloman, wowla mo haalaji ɗi moƴƴa. Allah waɗi waɗuɗa live. Mi ƴeewi ka live. Ɓay mi ƴeewi ka live, mi explique kamma ha mi gayna. An tigi wi'uɗa non, na waɗi bela wona toon. Est-ce que a faami? Ɗum woni piiji ko anda hoore ma ko ɗum ɗon non woni. Si a anda a tooñay goɗɗo. A compreni? Si a anda tun a tooñay goɗɗo. Parce que kanko o anda ko honno men woniri toon. Joni o dari ko wi min mi wona hotel, comment dirais-je? Mi wona hotel, waɗugol e makko émission kanko e DJ Son. Alors DJ Son ari. A faami? La wawno imposé DJ Son mi waɗi émission o. Kono min tawi vraiment mi anda ko ɗum waɗi DJ Son réellement. Oya ko ces publication ji ɗi fop ko ɗa yi, ko ɗa woni, ko ɗa andi, ko ɗa kanko ko wi ko ɗum ɗon publication. A compreni? Donc on, Hamidou, mi waddi la même chose. Mi anda ko honɗum tun kanko nanno o wi, o fokkiti, o windi. O windi tun mi yi, mi noddi mo. Ɗum no mi sikki kaka problème Zaga Boy. O windi tun mi o noddi mi inni mo kono wo ko Aliou Bari jonni mo formation, o wi mo ittu. O yoyta wi mi Hamidou ittu. Wi mi a formation mo Aliou Bari jonnu ma on, wona kanko doit ma jonde formation. Si tawi président o jonnali mo, vice président o jonnali mo, na kanko jonnali ma formation. Alev. O yetta Hamidou ɗum ko retirata ɗum. Ɓay mi noddu Bari direct, min mo yetta Hamidou ko windi ko ittu. O itti, o retiri. Min Hamidou mon ɗum min haɓi balɗe, kono ɓay min yewti on. Mo ɓe woni ɗon mi anda ko Male. Male. Ko ɗum waɗi fayda on so yilanga o yirota ko. C'est-à-dire min mi permettama bano Adama. Hunde nden a wi ko a journaliste. Min ko mi yahata ko ɓe, ko mi yiyata formation journaliste kon. Ɓe darto ka tableau, ɓe daro ka hoore scène. Ɓe wiya quel que soit alpha ka publiata. Yawde deux côtés, yawde deux côtés, renseigne ɗa no moƴƴa. Bela, ɗa andi journaliste, an a yi fo info no jonna. Ha? Ɗaɗi journaliste mo habbaaki ha boɗuma. Oye. Non, non. Oye. Ko piiji ko mi ala ma nana ko ɗum bela. Oye. Ko mi ala ma nana ko rellan ni. A faami. Ok, joni ɗo. Ko njelo, ko article ji ɗi jogata ɗo, hara ɓe annda ɗuma source réel. Non, si ɓe, non, kono haray ɓe lanndike version ji ɗin, ko source réel hara ɓe yewtaka. Mais deux versions ɓe wowlanama. O jaɓay goy. Ko ono ngaccata, ko ono ngaccata. Milla dagori. Onon ko woni ko yo goɗɗo waccu on tun kellana o. Oye, wota on kellan men, taw on waccu men. Kono acce wowlugol ko on annda. Wota men acci haalugol ko men annda, o ko so waɗi ko men haaliraade. So bonni men, so bonni men haalay, so moƴƴini men haalay. Eyo, so bonni, so bonni ɗum ɗon goɗɗo mara, min ko mi yiɗi kon. Ala on promoteur jo wiyo wonɗo ka sar ɗo. Wiyo am fermay la hunduko. Joni DJ, voilà. Ala problème. Joni nañu parti boobu. Voilà, feƴƴe yeeso. Léegi ñu dem si côté bi ma xamante ne ko ɓe besoin feƴƴita. Ɗum ɗon. Année on. Bon, année 2024 ɗon no naatude ɗo, Lamzo, a hokkay patron ma wara o naata. Billy woni arde, waɗen dernier. Billy noon ko 20 minutes marɗen ɗo. Parce que l'émission, ça va donner, ça donne beaucoup de temps. Anndi ndaarooɓe ɓen kadi, il faut que ɓe ndaara ko. Ɗaɗi noon hannde ko 31 décembre, hannde noon normalement 2 heures no duwano hirsude ɗo. Ala problème. Min Billy ko menen ngon, ala problème quoi, a faami ka. Nde ɗon hannde ta wula ƴakka e tewande. Hannde jooni mi eggino Kundala, mi yetteli mila jooni, jooni a ƴakka e tew ta wulu. Goɗɗo ko Sénégal ɓe wiyi ko yo mon faro fen. Walla mi wiya bantingel ta. Bantingel. To min na bantingel mi jeeya. Wa, ok, DJ Bella. Voilà, ayi, affaire ji ɗi ndaar si woni wolaama ɗo a janngo. En ko ɗo walten. Parce que Mamaya mo kala no anndi, enen fof eɗen anndi giɗo Mamaya daali quoi. Moom daal anse la daal. Xam naa daal borom baax la moom, xol bi moom. Ɓernde daal. Borom bu baax de. Ah non, anndi ɓernde daal. Baaxul dara. Waxuma dara de. Ko woodi ɗum. Akama soxor. Akama soxor. Ko woodi ɗum. Non, ko woodi ɗum, yawa tun faam, yawa tun goonga no yawa gaz kañum, sa huɓɓini tun ala ko fiw. Pita way noon de. Menen ɓe pita ɗen, ko noon Allah winndiri men. Min yiɗa, mi yawata ko gooto, kono e gooto yawata ko min. Wallahi, wallahi. Faamude. Mais resti, si min jonnima teddungal, a sikka min huule. Mais ñande min itti ɗo o, aɗa sikka anndi gila anna on dayi min anima. Voilà. Waaw, ok, ala problème, DJ, jooni. Comment dire? Voilà, merci beaucoup, téléspectateur ɓe wonɓe. DJ Bella. Jooni yeeyo ko baɗale problème. Non, jooni a faamaali. Ndaarde Jama TV, mi inna on isa. Non, jooni a faamaali. Ndaarde Jama TV, mi inna on inchallahu, 31 o naati, 2024 o naati. Yiinooɓe ɓen, yiinooɓe noon adda nouveauté ji ɗin adday ko weli ko le 2024 on. Awa, yo ɓe yaltin kisa. Yo ɓe yaltin affaire on ara, haray minna. Merci beaucoup, mi weltike, mi weltike moƴƴa. Haray mi weltike wona DJ Bella. Tedduno an ƴettuɗo idée on hannde waɗi grand plateau fi hannde menen gabiji ɗi fof yo min fottu ɗo. No anndi ɗo, mi anndi ɗo eɗa waawi. Anndi ɗe balɗe, ko ɗe balɗe mi waawi duwano yaltude e directeur programme ɗo. Ko ala Allah faabi mo. Menen men ala directeur, menen ko PDG men mari. Dernier minute o noddi mo ni. Awa émission o, mi anndi limo, mi ƴetti goɗɗo goɗɗo. Mini Bella e puissance. Merci, Lamzo. Ok, waaw. Très bien, Lamzo. Ok, merci. Régime clip, s'il vous plaît. Après, adden mawɗo Billy Boy. Aca, clip, régime. Hey, mbowa. Hey, dari taw, hey, dari. Ko personnel ni ka ko taxi. Ko woni wona ya hewtoy kama. Hey, ƴawi may. Anday na tunga yara ya yona. Honno yarete? Min miɗo mari si Fristis, Sanis, Vitanis, ko ɗi mi yarata ha yona. Nene acce mi yalta. Baba acce mi yalta. Ko honto yata? Ko hande ko mbo marata. Si mi yaw o ama ha yona. Ino ɗo mbo ma. Ko woni tun hande mo yari ya yoni. Ɓeddey pas, ɓe sula ya yona. Ɓeddey pas, ɓe yara ya yona. Waɗu ha yona. Sa waɗay waɗu ha yona. Sa waɗay waɗu ha yona. A jonna. Sa heɓi occasion waɗu ha yona. A jonna. Mi waɗa ya yona. A jonna. Waɗu ha yona. A jonna. Sa heɓi mbuuɗi ma ɗin fiju ha yona. Hay si tawi a maayi ko gaño ñaamata. Sa woni lanɗo leydi gollaaka men. Hay si tawi a follike ko ɗo luttata. Sa añi yimɓe ma ɓe bugo yeeso ma. Hay si tawi no satti tun a rewanay. Mi waɗa yayona. Ɓe yiɗa yomɓe ɓe. Ɓe gañay bomɓe ɓe. Mi waɗa yayona. Ino ɗo mo ma. Woni tugande mo yari yayoni. En pay pas, ɓe sula yayona. E mi waɗa yayona. Hey, gorko no ndaara debbo. Ndaari gorko no ndaara debbo. Ay, ay, hey, ay. Hey, si pullo e ɗiɗo e piiri kuma, moɗi kuma. Moɗa kunku weltike, yi, moɗu kunku non. Haray ko kunɗo woni weltaaki. Kombo woni pullo, mi free, yo haro fimmita. Wa alaikum salam, DJ Bella. No marsude? Marsude, c'est Bonne fête avant tout d'abord. Allez-y, à vous aussi. Merci beaucoup. Donc, hannde ko le 31 2023. Demain, hara en naati e 2024. Si min yoni ɗo, e pédale ɗen fettinama, hara en naati e 2024. Salmin jama o, andinaɓe ko an wiyete hombo ka Jama TV. Donc, allez-y, assalamu alaikum, chers téléspectateurs de Jama TV. Avant tout, d'abord, mi wuro mo be inde mo ngettore mo. Mi ɓurta weltanade on no jooɗorto kam on non e ndaarugol Jama TV chaque fois, hara ɗon jooɗi kam on ɗon bonna temps ji mum fii ndaarugol Jama TV. Donc, minen kadi, min alaa ɗo sina jonnitugol on, plaisir mo faala ɗon heɓude e amen on. Donc, mi wurike communauté guinéen on fof e communauté sénégalais on. Merci beaucoup. Billy, 2023 feƴƴi, 2024 ina won naatude. 2023. Donc, quand même, en innay fof ko yettude Allah, parce que ka iwruɗen ɗon e ka fokkutuɗen ɗon, déjà, ɗen anndi, enen ɗen anndi ko Allah waɗi wonu moƴƴi, ɓay ɗen anndi ko Allah woni fii men en fof. Donc, du coup, mi innay, jama on fof, mi ɓurta ɓe, encourage de golleji maɓɓe ɗi, mi inna ɓe kadi yo ɓe ɓurtu préparanaade 2024 on, ɓe abbo DJ ɓe maɓɓe ɓen kon, ko blogueur ka ko honno. Donc, ko activiste, ko activiste. Donc, allez-y, comme, donc, kamɓe fof, waawi mi remercier de, parce que ko innete kon fof, ko waawde wolde o kadi. Non, non, a remercie ɓe de. No abbo, ko waawde Non, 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 faut pas, enen ɗo fof ko Guinéen ɓe wonɗen puusande quand même. Ouais. Donc, aray, onon fof min innay on bonne fête par anticipation 2024 on naata e jooni, préparanoɗen 2024 on. Allez-y, merci beaucoup. Merci beaucoup. Billy, animateur yo Jama TV, pendant, c'est-à-dire bientôt, 6 ou 7 mois, il a Jama TV, 2023, naatɗa, animugol télévision, par exemple, parce que ko noon mi wata waɗude, parce que na e télé ɗo wonɗa, après arɗa yo télé ɗo, 2023 o, e toujours ko ɗum wonɗa. Mais 2023 ha jooni, ko ɗum yiiɗa problème entre men, par exemple, e communauté on, ko ɗum woni problème o? Donc, d'abord, mi weltoto e question o, parce que ko question mo anndintinɗa, enen ɗo fof no concerné en. Ko ɗum waɗi si tawi sa mi, enen pire problème men on e nder, Sénégal ko ɗum ɗon. Jama on alaa e wallindirde. Ko noon jama on, hannde, par exemple, a yiyay hay an e hoore ma, yaha haa tawa a fewndike ko anndintinɗa ko yo jama on walle. Kono jama on ko yo haa falloɗa. Si ɓe gayni ɓe ara ɓe jale. Ou bien non, non, ka départ, mo ɓe naata e jonnugol point d'avis ji ɗi anndintinɗa ɗi ndaara on tigi. Comme soi-disant que hiya jooni, wano o télé ɗo no moƴƴineede. Hiɗa reeni hihi koko duwaɗa participude fii yo marche. Parce que hannde si en jooɗike ɗo ɗe wolde fii 2024, hiɗen toonnaade jama on, jama on fof hiya. Hiɗen anndi carrément golle njannuɗe waɗi ka télé ɗo. Donc, sa yii sifa ɗin projet ji no waɗeede, woni ka concert ji, woni ka tournoi ji football, woni ka soirée ji, woni ka dennabooji, e ka haajuuji fof. Donc, an normalement ko duwaɗa waɗde ko participugol fii no ɗum ɗon avancira. Ko ɗum waɗi naane lan jooɗi lan heɗitaade débat ji ɗi, mais quand même, hari mi hawji naatugol, mi faalno e addorde jullere, parce que lan anndi, quand même e nder haalaaji ɗi, no woodi no nanirta ɗi tun, a taway hino woodi kadi ko duwaɗa waɗde e majji, parce que haalaaji goo no woodi si ɗi yalti tun, en waawa innude on tigi falju ma ɗum on tigi faama na moƴƴa ko woni wolde kon. Donc, ko minata hannde, wono 2023 on no feƴƴiri noon. En yii welo welooji buy, en yii mettereeji buy. Voilà, donc, ko waawɗen innude hannde, ko wonde waɗande émission on, ko pour mieux que sino yaarde yeeso, yo jama on ɓurtu accitude haqqil E tawi enen Guinéen jon en towni en ini ɗen organise de goɗɗum, hara mo be aray participe fi puusugol konti woni organise. D'accord. Si tawi en inni en organise goɗɗum, par exemple, e surtout ma wono organisation, wono concert, wono soirée ko organisé ten ni, tawata y avait 10 ou trois ou quatre ou cinq concerts no organise ha nokku gootu. Est-ce que ɗum no jonna en avantage e côté ko golleten kon, e côté communauté men o? Donc si mi nani question ma o, soit disant que sa inni avantage tun, en anda e avantage ala e mum. Parce que déjà sa inni par exemple sino okka en avantage, déjà a di réponse o. Parce que enen fof ɗen andi hande o émission ɗo a wata, an a wata lan invitirde ko jooɗiɗa ɗo, min mi ƴetta goɗɗo go mi invitira mo ɗo. A faami? Donc hande kadi jama o ganda débat watta ɗo, débat waɗa ɗo. Jama o gandata hay kon ɗum duwa heɗade. Donc ko noon kadi yaagol ngol woniri. Yo jama on fop wonu union goto. Problème noon Sénégal on fof ko reconnaissugol. Ko ɗum enen Guinéen ɓe basiɓe ɗo ɓen ko reconnaissugol neɗɗo on quoi, voilà. Kereyi ɗo on, voilà, ha hewti niveau go. Hay si tawi an a aray woni fi waɗugol. Mais hande par exemple, joni to exemple e grand Amadou Badiane nane, d'abord min namo kan kadi yo muñño tum, parce que déjà ɗum ɗon waɗi ha gasi. Donc si tawi en daari wano grand Amadou Badiane hande par exemple o naati e organisation, inni mo wadde concert. Enen ɗo fof en heeɓi mettedeji e organisation ji makko ɗin fof, parce que soit disant que sa noddi goɗɗo laabi ɗiɗi, o arali, laabi tati, on tigi arali, an anday oɗo mbuɗi ɗi o dépense ɗin fof woni perdu. Woni perdu. Donc on côté ɗon taw en taway ɗum ɗon no muusi. No muusi. Voilà, joni noon kon to kadi problème grand Amadou Badiane o woni, faut que wawi yewtude goonga. Hande sa yi giɗo Mamaya yangodi e Bella, Bella yangodi e giɗo Mamaya. A faami? An a yangodi e Bappa Leymiro Wareya to. Donc hande mo wawi arde ha e Leymiro inna ko ni mi faala organisé. On tigi inna mo warruni. Parce que imagine toi, mi jonnete imagination goto. Hande min mi wona, mi ƴetta place grand Amadou Badiane o, min lan organise de concert. Lan jogui 5 millions. Si mi naadi 5 millions e nder concert on, si perdi tun min mi plankay. Mais si tawi an addi 1 million, oɗo addi 1 million, mi addi 1 million, goɗɗo go e goɗɗo go addi 1 million, enen fof woni hunde wotere. Pourcentage ji mon ɗi fof woni par exemple 1%. Si a heɓi 1 million, on tigi no wawi hettoyde 2 millions. Donc e waɗi concert on, si perdi ari, musata e men en fof. Hay artiste ɓe men ɓe anditinɗa ko Guinéen ɓe, ɓe duwa ɗen puusude ɓe. En wawoye ɓe muññade e hoore on no muññinorta ɓe. Woni si giɗo Mamaya inni kañum muññike 1 million mum o, Bella inna kañum kadi muññike 1 million mum o. Min minna mi muññaki, artiste on ko jelu mari ko yoɓana 1 million. Donc hay ɗum ɗon walla e artiste on. Donc kala mo anditinɗa a anda lawol ngol, ko ya eto ɓadoɗa anduɓe ɓen. Si a ɓadike anduɓe ɓen hande kadi pour ya heɓu sifa ɗi malheur ji ɗo, c'est pas facile. D'accord. Mais mi ara justement ko Billiard ɗo ko waɗi ɗo point sensible marɗo importance. Mais ko mi lantotomo kon, est-ce que hande o nouveau génération ɓe promoteur ɓe wonɓe jawde par rapport no Bella en e Jammalal en e Saliou min ɓooyiri ɗo wadde événement ji, est-ce que kamɓe haray ɓe mari confiance e argol tout directement e Bella e par rapport événement ji ɗi Bella waɗi ɗo ɗin, ɗi Billy waɗi ɗo ɗin, min est-ce que haray lam mari confiance? Est-ce que si mi ari mi haalani oɗo, mi haalani Billy, wonta galgal wona wo sabu o naɓami lawol ngol mi sikkano? Je te pose, mi repose question on joni. Mi repose la question. Pourquoi tawɗa Billy, tawɗa Bella no organise ude, an kadi organise uɗa? Pourquoi? Non, ko parce que a wiyama haray mi heeɓi cuucal, no gasa haray mi heeɓi damal no mi wawira. Non, ko ɗum, hon damal ngal iwi? Han? Hon damal ngal iwi? Damal ngal kaka ancien ɓe ñuuri. Très bien. Non, a faamaali ko mi, est-ce que o faami haala question mum? Abbo, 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 mi jonnama question moƴƴa Bella. Question mo faala pose de on, c'est comme par exemple hande no andirɗa baabe ngal, no ngara inna yo waɗu concert. Est-ce que kamɓe na pourcentage ji hoore maɓɓe ɓe darata? A faami? Mieux que hande grand Amadou Badiane so starde e Bella, parce que Bella, si o waɗi de e Bella concert, Bella ñaama e mum mbuɗɗi. Sikkumi ko ɗum ka. Voilà, donc ko be woni direct e question ji ɗi. Donc min mi ara e on question ma, ɗum mi addanama réponse o. Min la wawi organise de hunde nde mi anda. Min alan organise de ne, mi ara e Bella. Andi, mi haalani taw min pour am min base organisation, yeru ko mi andi kon, mi jangana. Mais lan andi ko e mum mi iwi. A faami, base organisation on, kon to woni. Woni en sohola Bella no wayi non. Ko ɗum sohal ɗen, ko Bella wawi en apportande e esprit kon. Andi, enen ɗo fof ɗen andi secret organisation. Goɗɗo ɗo ay organise de ɗo yaha ka damal. An organise ɗon, hiya damal ngal no wayi non, tum ɓeyda volume ticket ji ma ɗi ka. Ko ɗum watta ɗum, na expérience njano watta ɗum. Joni imagine toi, an concert mo organise ɗa on, si 100 personnes naati, hara ko 1000 francs, 1000 francs, ko jelu marɗa? Ɗa 100 000 ton. 100 000 ka. Si 50 personnes naati, ko 3000, 3000, ko jelu marɗa? Ɗa mari jelu? 250 000 ka. Donc imagine toi joni. Min, mi heɓata intérêt yo 50 personnes naatu tun, ɓe yoɓa 3000, 3000. Ko ɗum noon intérêt an. Ka. Donc, ko ɗin ɗon noon, ɗin base ɗon ɗaɓɓete e organisateur jo. Parce que mi haalante hunde wotere de, min baabe an haalnay lan hunde wotere. Si a ari jooni ɗa bakaade fii hootugol Guinée. A yii otowal kesal, a bakike e maggal, Allah, anndu Allah, Allah fallima an e panne. A paana e laawol ngol fof. Parce que joom maggal anndaa taw otowal ngal. Ko kesal. No woniri an anndiraa ngal, ko no woniri kanko anndiraa ngal. Jooni si ko abbi, si ko otowal neeɓungal noon. Chauffeur joom e otowal ngal yaani. Hiɓe anndindiri. Ko ngal paani o manni on to ñoƴƴata ngal huɓɓa. Ngal huɓɓa. Ka. Donc ko ɗum ɗon noon ɗaɓɓitenten ancien ɓe ɓen. Voilà, une autre réponse. Haadi kumpay ko mi anndaa han to janngi pulaar. Hay non, c'est-à-dire giɗo mama ya. Parce que o haali ɗo ɗuma côté promoteur ɓen. Min ko ɗon mi ɗumannino. Il faut ɗum ɗon kadi ko wi on entourage ɗon. Parce que hay ɗe nane relanto jokasama, parce que jooni promoteur ɓen ɗuuɗi. Hecci hankin ko ɗiɗo wonno waɗde. Hankin woni njowo, hannde kawne ɗo njeetato. Konko Diallo wi kon, jooni a yeeyoɓe banana e pomme ɓe naati ko affaire concert ji. Parce que ɗum ɗon tun liɓay culture o. Parce que ɗon anndi jooni événementiel ji Sénégal ɗin no wayi. Wawa 2000 walla 2010. Jooni yimɓe yaltata déjà. Yimɓe yaltata. Et puis mo kala no jogii téléphone mum, ndaar onon kadi giɗo mama yaay, so naati ka concert. Kori selu men. Kori selu men. Selu men. A sela e men. Ayon domaine noon. En duwano mo fermude, kono nane ko ɗum waɗi siɗan falno hawtodaade e jullere hannde mi ara. Woni côté o blogueur ɓe ɓe. Ɓe anndi fi on no? Parce que honno? Parce que abbo tun, abbo min mi addante woni kadi ko woni ka nder hoore am. Kanko o jungante woni. Hannde. Walla o jingana laaɓe makko. Abbo tun na hoore am. Abbo tun min mi wolante woni ko woni right kon. Hannde an siɗa waɗde ɗum. Ko wonɗa waɗande kon fof no anndi ko fii honɗum. Min e makko min discuti fii ɗum e problème ji ɗi o fuɗɗino heɓude. A faami? Mais ko wonɗa waɗde ko yo yimɓe ɓen anndu ko base on mbo wonɗa waɗirde. C'est ça la vérité. Anndi ko woni base ko ɓe woni waɗde kon. Ɗum ɗon kadi en bonnantaaɓe ɗum, parce que hay on communication doit ka feƴƴude. Parce que hannde, par exemple, o sino waɗde, giɗo sino waɗde piiji goo ley ton, fii rien que yo page ji makko ɗi marche, faut mieux que jaɓanen mo, o waɗa fii yo page ji makko ɗi marche. Nane kadi o souligni ko mari importance woni avant concert on, avant concert on o waɗali on vidéo ɗon o wowli, mais après concert on o wowli, parce que haala kan wata apportude ni wata démontude. A faami? Jooni noon ko honto kadi problème maɓɓe on, pire problème maɓɓe on honto woni? Woni hannde min pour am.